joɗaɗe guitaruji mum joɗanade gorko pullo jiɗom jeati o suuɗi e ko feeñi on woni ko mbo on woni dikori mbaalo banna mbaalo sina mina mo tan ñangiri faɗɗo ñangiri jaam ñalla walatal beele heɓɓe garñe wase ñaage ñaaja pullo mo bonnandi keñama kala e ñaagoto kañum mbiyam mi jaɓi heccede sali ɓurede koto o jooɗi e nder leydi Europe nder leydi Espagne e France Italie Allemagne o wela fof ko ɗon o wala sanne e jaggi e banda makko jeeti banda dikori mbaalo on ko moƴƴo Alhaji Seni Mbaalo on ko moƴƴo Hajja Abba Seydi ɓe woni jinnaɓe makko dawol e nder Sinthiane Kanjo nder leydi Fuladu nde o immi galle ba makko o wakki sakkos o acci suudu makko e galle makko o huuƴi saare makko o huuƴi tundu maɓɓe mbiɗen région maɓɓe e département ji maɓɓe naati e ladde Allah jeerere o taƴi frontiére ji e saharaji e maaje ha o naati e nder leyɗe Europe mbiɗen leyɗe tubaɓe waɗeɓe o dadi o ñawdi mone Mbaalo o yimmi Moussa Bambaɗo mbimi nama yidde Allah e nelaɗo ɗum hakkudeji men woni sababu mi ƴettude guitaruji am e oɗo subaka ñalngu mbiɗen talata balɗe 30 lewru janvier hitande guluje 2024 mardi le 30 janvier 2024 enen e hitande hesere e oɗo maɗa banda en garat e ɓeygu ma on woni Djiba Balde kullo debbo ñawɗo mone kullo debbo beso ngari belɗo ƴiƴam ɗoftiɗo joom galle mum jaɓanɗo joom galle mum on woni Djiba Mbaalo albarka Djiba si a nani debbo ɗinen wulla ko Allah waɗi ɗum debbo ko ɗinen muusi poɗɗa ɗum yiide haysi a wonino gorko a nafatano wonannoɗa tan ko hoore raɓɓere coɗɗulle teŋaji gorkogol mangel a yakortanoke e galle nde oɗo banda eɗen beltinira hen ko Sidi Amadou Dialy Ba Moussa Togola wambaɓe Mali e Demba Bambaɗo miñiraguel almudam e Demba Kali eɗo ko sukaɓe kañum dikori Mbaalo omo wondi e miñiraɓe makko ɗo noddi ko Amadou Mbaalo omo jooɗi e nder
nder Sinthiane kanjum si wona ɗum ko Kalidou Mbalo. On Kalidou omo jooɗi e nder leydi Italia barode jamaroɓe Fuladu, jamaroɓe Afrique, jamaroɓe Europe. E nder oɗo banda maɗa eɗen beltinora hen ko France Club Jali Moussa Bambalo ardade président Ramatoulaye Banda ha to leydi France. En garat e ɓiɓɓe ma jeati ɗon noddi ko Seni Mbalo afo laatiɗo e afoji e Hammadou Mbalo si wona ɗum ko jiwa ɓurɗo lollirde Dieynaba Mbalo e Ŋansu Mbalo e Amadou Mbalo e Habibatou Mbalo. ɓeɗo ko ɓiɓɓe makko jaati on woni Dikori Mbalo moƴƴo e Sinthiane kañum oɗo jamanu omo jooɗi e nder leydi tubaɓe woɗɗe. En ngari e inde Cheikh Djibril Diop Jibal toɗeteɗo e Touba Mbacké e Assane Balde ha to leydi Espagne e Assane Balde ha to Italie. En ngari e inde Alaji Abo Fati Ka e Ibrahima Ba Gacinal e Sukel Bande e Kouta Hoore. Ɓeɗo fof teddinorama e oɗo banda maɗa jaati ɗiɗo e Demba Balde ha to leydi Espagne e Demba Diallo joɗaniɗo kam to leydi Italia dawol makko koɗo wiyete Misira e leydi Gambia e ñaaɓino noddi ko Tumani Sow Sare Sambel albarka e dokkal gaari. En ngari e Mousse Seydi ɓuraɗo andirede Ibrahima Seydi nono Bonda Seydi e Mama e Hawa moƴƴo e nder Sinthiane Bonda mo wondi e guiɗo mon sehel mon on woni Mbalo Bokar Mbalo teddinorama e oɗo banda ma jaati banda Dikori Mbalo pullo e leydi Espagne, pullo e leydi Italie, pullo e leydi Allemagne, pullo e leydi France. Dikoriyam ɗum keeɓi ko weeɓade jinnaɓe ɗo gonno hanki avion ji pummino a tawanno ko ɓe tijjotono han onon oɗon kaciroya ɗum immade e nder Afrique subaka ya haccido leydi Espagne walla hirda immade e nder Afrique hirto e nder leydi Espagne walla Italie walla Allemagne. Ayi bawɗe Allah e hoddiro Allah e du'awji jinnaɓe e tinnare yo Allah ɓeydu barke sanne andi wiya annana yurmi sanne Allah yurminaki yurmini ko tagore. Yani wiya aduna wona aduna wiya addumi nam asi dole donki tan dole keɓɓito sanne oɗo
Banda maadi har sa jarede ɗo noddi ko Alhaji Jali Sana Seydi e Alhaji Tengi Bamba Sirifu Bambaɗo ɗum ko ɓe golli e Jalima kam e Amadou Jali Ba Alaji Amadou Jali Ba Jali Baba Sisoko en gari e inde Bobo Balde Dono Abdoulaye Bulo e Amirou Balde gonga Ikoriyama nanide on mawsi neɗɗo hirani ma e wallahi ɓurata wuro hakkunde ma e Jali Moussa Bambaɗo Dono Habibatu Seydi e gorko baɗo mo jooɗi leydi Espagne Bambaɗo makko jooɗi e nder koldaji yaati pilandema oɗo banda e nder ñalngu talata hande balɗe capantati lewru janvier 2024 gogatiji gari e inde Adama Am e Adama Gaynako joɗaniɗo kam ɗo wiyete Bobaɗo albarka e gaydi ɗi adade am ñagademo albarka e buñoal ngaari mbaldi ƴeewi ujunaje 16 o yimi Bambaɗo jaafoɗa wonna tawrunoɗa kam o puccu dokkannoma yili so mbiɗo adda debbo mi rutti toon albarka e mbaragu mbewa o albarka e dokkal ngaari kañum dikori ha hande en garta e ɓiɓɓe makko ndesan non si neɗɗo wuuri tinaka si maayi hattataki o waɗani golle moƴƴe a ala ɓiɓɓe a ala inde moƴƴere jom maayi tan majji en gari e ɓi makko nodduteɗo Seni Mbaro e Hammadou Mbaro e Jiwo si welima mbi'a Dieynaba Mbaro e Ngalsu Mbaro e Amadou Mbaro e Habibatu Mbaro en gari e ñalawese nge on jaggi karafe o on woni Djiba yan si a inni Djiba tan mbi'a gorko pullo o welto on woni Dikori on woni Djiba Balde Dikori on ko Dono Seni Mbaro e Abba Seydi